tedduɓe heɗiyankoɓe e yeeɓiyankoɓe RFI Fulfulde daadi duniyaru on calminama on paami eɗeni ɗo e garmo Dakar kono tedduɓe maire addani en ɗo nde tawno eɗen gandi wonko heblante no feewi ɗo e Dakar saabi e yewtere men oɗo alet mo pewɗen ɗiɗi e lewru sappo e goɓɓuru ujunne ɗiɗi e nogas e joyyi men kal ko yowti e pijirlooji sukaaɓe ina wiye JOJ ɗi Dakar lamorde Sénégal woni e heblude e hitande ujunne ɗiɗi e nogas e jeegom joni joni min kalan on ko yowti e majjum nde tawno limore nde ma fuɗɗo jehen min kollo o tedduɓe no mbirunomi joni ngal ɗo alluwal boɗowal ngal jiiton batngal marqué tuggi nde ɗo aljumari 31 lewru sappo ɓuru ko ɗo limore fuɗɗoto limdi balɗi 365 nde tawno ko ɗum serdi en e fuɗɗugol ɗiɗo pijirlooji olympique baɗoji ɗo e Dakar gulet ko eɗum waɗa e nder dongle Afrique so tawi nden yonti ma ko heewi haali hen ɗum waɗi men bismo hoɓɓe meɗen ɓe ganduɗa men jewtide mabɓe ko yowti e ko soomi e lowdi ɗiɗo pijirlooji ɗi Dakar 2026 tedduɓe ɗum noon no mbirunoɗen ni tawde ko ɗo e gare de Dakar mo gonɗen sikki ala ɗum woni ɗi ayawaji ɗi jiiton ko ɗo piliten yewtere meɗen ñande oɗo alet mo pewɗen yaddude hen noon e hoɓɓe meɗen men kal ko yowti e lowdi ndi ganduɗa ma tawi e JOJ wonɗi pijirlooji winderiyankoji baɗoji ɗo e Dakar hitande ujunne ɗiɗi e nogas e jeegom min jettude mabɓe guila atleteɓe aroɓe ɓe alhaali ñamdu ndu yardu ndu kono kadi e dendagal golleji ɗi ganduɗa ko kaɓɓe ɗiɗi hen nde tawno eɗen gandi nde hitande arore jogirani webde sogeno haaji oɗon mbawi rewrade ko watte ko foof eno wowirni e kelle meɗen médiaji rendo guila Facebook YouTube TikTok ha e lore meɗen WhatsApp tedduɓe ko ɗo e RFI Fulfulde ɗum waɗata wote luutiɗe ndeɗo yewtere on jarama